أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم بندرابي جولبي من غير hande kadi oɗo ñalawma moɗo kikiɗe hande oɗo ñalawma alarba lewru meɗen dew haran ne yaara hande balɗe sappo e jeeɗiɗi sappo jeetati haran e ñalaw meɗen alarba hande noon kadi oɗo kikiɗe kadi gonɗo e galle men killinkare galle ceerno Mouhamadou Samassa e jooɗi ɗo e yeeso ceerno men jinnaɗo men ceerno Ahmadou Tidiane Alpha Mouhamadou Silmani Ba e namde kadi garɗe ɗo o yettano julɓe kadi l'islam fodde kadi ko hattani hande kadi oɗo kikiɗe ko dañƴen hen fof kadi mbattinoroɗen kettoɗen ɗum kadi saabu Allah ñala ɗum inchallah. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. تشغل دكتور تشيرنو من تشيرنو محمود جالو جارو وجي ادن جودي تشيرنو من جنار من خليفة من تشيرنو من أحمد تيجان الفا ممثلي دو لغال من كلينكار نو يورني قال من تشيرنو سامسا جايندي انكو من لنغو شام إيسا إنس نونغو en calmi dendangal jinnaɓe seeremɓe sirifaɓe dendangal almuɓe dendangal pelle men whatsapp e dendangal hettotoɓe radio gorgol yewtere men jirnade men ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley eɗen mbiya bisimilla makko kadi yewtere men islam inchallah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mi salmitimama an tan ko wade ko calminɗa ko. Naam. An ceerno Mahamoudou awalan. Naam. Astahfirullah kam pular. Naam. Ar wande kam mi salmitimama an ceerno Mahamoudou Diallo. Naam. Jalluɓe noon la ilaha illallah muhammadu rasulullah. Naam. ɓe mbi jalluɓe dañi annabi. Naam. kañumen en dañi annabi biiɗo kañum haajum ala e aljanna ko aljanna rewata e muɗum min kam yo Allah surrama rewde e maɗa. Naam. mbaɗi an kam ko aljanna rewata e maɗa min kam mi rewata e maɗa. Naam. voilà mbaɗa rewa joom aljannajo o kono an kay mo aljanna rewata o an kay mi rewatama mi rewata e maɗa. Naam. joom aljanna o noon jeeɗo aljanna o won mbaɗa rewa ɗum mi rewata muɗum donc mi rewat ɗum mi rewa kadi ko wi ko kono an kay jallo joom aljanna o mo aljanna dartata ene rewa o an kay yo Allah dandam rewde e maɗa an yo Allah dandam rewdema an jallo min kon baba o pire 100%. yo Allah dandam rewdema an jallo mo aljanna rewata o e rewde e maɗa haala ka kam ɗum fof ko haala heewa an ko aljanna dartanma a heeɓi on bartaba nelaɗo sa sallam en darta aljanna yeehi aljanna tawi toon bilali wi bilali an kam holko waɗi a doomi aljanna an mbiɗa ko aljanna rewata e maɗa ta remaɗa an jallo o est ce que ɗo de ko mabbinɗagal haaɗi kam e yorde guete suusde gacce ɗo to min mbawi hadde dendam waɗa feere mbaɗa feere naata aljanna ƴeewoye aljanna kono an ko aljanna rewata e ma min de kam mi rewatama kadi mi rewata e maɗa ndewanmi ko joom aljanna o ko on kadi ndewanmi eko yamiri eko haali kono an kay o karitanam ɗo tan kanil aljanna ɓatima ala en calmi noon dendagal bandiraɓe foof e oɗo kikiɗe kadi mo kalɗon hande kadi hawri e ñalawma moƴƴi eyo ñalawma Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala an yo Allah ɓoyni ñalawmaji ɗi yo Allah ɓoyni moƴƴereji ɗi so tawi yimɓe ko teskotonoɓe no feewi yo mbattu hakkille ko mbiyata suufiyankoɓe ko ɓen Allah ko barke Allah waɗi barke waɗi e dente muɗumen barke ɓeɗon suufiyankoɓe ɓe jawi e ɓe waliyaɓe ɓe jawi ko ɓe tan Allah waɗi barke ko ɓe tan Allah moƴƴinani to jeccitoɗa foof e oɗo banggue ala fof to jiyata dente poɗeni Touba so ari mbiyatma to ko on ceerno tan woni ceerno so Daka ari ko ɗon dental waɗi Moussa ala del sago juulede annabi sa sallam ko foti noon kadi balɗe jeenayyi so Tivaouane ari neƴƴa kadi jejjita ko heddi ko so Layen ari jejjita kadi ko heddi ko ɓenno ko fof jejjita so Kaolack ari mbiya kadi ko ɗon mbi gadde sadaka
ko ummoto Nigeria ko e ko ummoto Nigeria ko tan en wawi heɓɓirde Sénégal juuɗe 15 millions ɗum ɗo fof 15 millions onon mbiyatan ɗo hande Touba 4 millions Nigeria ko moto 15 millions Allah beyi ɗum Allah waɗi ɗum ɗo fof ko de ko suufiyankoɓe ƴettoto ɗon mbiyata ɗum wonde ngaɗa e lawol ko jahannama payi noon mbiɗon suufiyankoɓe ɗe so payi jahannama famɗa ko heddi aduna hen ɗum ko mbaɗi en ɗum so tawi noon jeygol suufiyankoɓe naati jeygol ngol heɓɓitima wi jomiraɗo halim talati mbete ene woodi halmin masidi beele ene woodi ko ɓeydete ko onon ɓe gona suufiyankoɓe ɓe gara ɗum kam ɗum mbaɗa yenna ɗum baari kam on mbi suufiyankoɓe ɓe kañumen ko naatoɓe jeygol ko yimɓe jahannama te Allah ene wadde e jeygol ngol fodore e sappoare yawma yaqulu li jahannama halim talati yawma yaqulu ari e yawma naqulu ari fof beele jomiraɗo de wi kanko haali kadi kanko wi halim talati e heewi an jeygol koɓe cappodirno ɗum kanko tan jeygol ngol gandir koɓe gandunogo ko iblisa noon ko haadno ɗum la amla anda jahannama minka on man taɓe aka toon koɗo iblisa de addi oɗo musiba so hokki jeygol ngol ko hokkanno ɗum ha gasi onon sunniyankoɓe ahlu sunnati wal jamaati hande kam mi ɗaccan toon tan mi wiyata on hay dara hande ko alarba kadi ko barke maggal o ɗaccirmi on nani eyyi wiyata on hay dara taare mon eske mon ɗum ɗo noon ko aɗay saw ko ñawore jolde en kalat ko faati Qur'an ahlul qur'ani wal kitab wal sunnatil mustaqim ahlul kitabil mubin wal sunnatil mustaqim tanzilun rabbil alamin aɗay saw en kala Qur'an en kalat mbiɗo suufiyankoɓe fof ko jahannama payi suufiyankoɓe fof mbiɗon ko jahannama payi mi ɗum arabe moɗo ene kala jamma e ñalawma kawi son min ko haymi hen onon haalpulare mi wino yon jarlomi jafuɗum min wonta haalde moɗon onon e batte ngal ɗon banggal kaldanmi koye arabe ɓe haaloɓe ko ɓen kaldanmi kono on nanggani ɗemɗe moɗon e ɗum so on jonetake won gueɗe minen emin jone won gueɗe reppude tan ɗo gotel jamma e yalama ko jahannama tan ko suufiyankoɓe kon sunniyankoɓe ko jahannama paaɗon min jaaɓi wona ko ɗum tan wono min jaaɓi dalde min e jahannama men ko noon min kam mbaɗa andi so tawi suufiyankoɓe ko kañumen natata jeygue kañum kam ko jeygue tan payi direct lawol gotol so tawi noon Allah wi yawma yaqulu jahannama halim talata o nanni jeygol ngol ha heewi eno o yiɗiri ni eko fodanno jeygol ngol ko o wiya jeygol ngol joni mbeɗa haari yoni jeygol ngol wiyama ala halim talati hal min masidin yawma yaqulu jahannama halim talati jeygol ngol jaabo yawma yaqulu jahannama halim talati yawma yaqulu jahannama jeygol ngol jaabo e bonnedagal iblisa hal min masidin beele ene woodi ɓeydowo mbimi on noon so tawi mbimi paamen ɗo so tawi suufiyankoɓe naati jeygol ha gayri mbiɗon ko toon min payi jeygol ene jaabodira e jomum jomiraɗo namdima jeygol beela haari jeygol so heɓɓitima wi mbete ene woodi ko ɓeydete ko onon ɓe gona tijjaɗenkoɓe sunniyankoɓe ko onon watte hen ko mbawi yeddi ɗum kam on calta ko ɗum kay en mbawa naddude kono kam so tawi kam minen kam min naati min keewi ɓeydade namdama ko onon tan keddi ko paɗon o mbatata walla min jaaɓi kono taare kawi so ala ɗeɗo dente ɗeɗo dente fof no poyti ɗeɗo fof ko salatu ala nabi ɓeɗo fof jolta ko annabi sallam Niass Layen Madina Gounass Touba Tivaouane no wiyete Layen naɓɓe fof kala ɗo dental waɗi ko salatu ala nabi julti hen ko famni fof ne juuɗe alhamdulillah rabbil alamin so tawi oɗon jogui hono ɗeɗo dente ɗo e Sénégal to marhaba allahuma no ɗo gowno wadde kam tappalagal e politique jihon luuyon Daniel Sorano to fijirte toon wiyete Daniel Sorano de luwon toon kadi mbaɗum toon mbaɗo on noddi toon kam wona salatu ala nabi won toon de wona madou annabi sallam no toon de en kaldata pamodire mbiyon on oɗon nodda bakiji moɗon suufiyankoɓe so tawi naati jeygol e gueɗe ɗe ganduɗe hankkadi wona en ruttine walla ko nandi hen en tampat ndemen deƴƴen
kadi on jolni joni ɗeɗo balɗe mi anda ko nan ɗon mi anda ko jiiɗon mi anda ko heɓi on mi anda ko jeemoto on so bone ene taaro katane noon ko duñcowo merete so bone ene taaro katane ko duñcowo merete ahlu sunnati wal jamaati jeede addoyde on ujuji goɗɗi ɗi waliyaɓe ene jennatno gila e Yunus oɗon girta taw ko manta suuji mbatton mbaɗon hen Oumar Dia manta suuji mbatton mbaɗon hen Ousmane Sall haalaji bonɗi fof ɗi haalno e tijjane koɓe oɗon duttanno ɗum min nde so tawi ko min mi ruttanaki e moɗone ɗum mi anda konngol kesel de kono konngol kingol wonta jaɓono ngol alhamdulillah rabbil alamin Ousmane Sall mo mbiɗon on oɗon neɗɗo o jooji oɗon mbiya ko kañumen toon ko Ousmane mbiɗon Ousmane ne wawi jaɓanade hoore Ousmane kam nemsaka wona ɓufta lelna wona kam min jingganta ɗum min mbiyata haydara on kay hay hunde ala ko mbiyata ɗum ene wawani hoore mum ene andi goto mbaɗo kilifa ɗum onon noon ɓaari ko oɗon duttinde tuna nelaɗo sallah sallam wi ida namal fitna tu la ana allahu man agadaha so tawi ko goɗɗo al fitnatu naimatu la ana allahu man agadaha ɗum woni hen foof fitina ko hoɗani Allah huuɗi pindin ɗum fitina kadi so ɗanima woto puddine so bone moti yo majju holko aɗo Yunus en oɗon mbawi hande e radio ji moɗon keɗɗon so tawi ene waɗi nafoore e ko Yunus salata ko keɗɗone toon gadde Oumar Dia e on waɗi nafoore ɓaade koko ɓennuno ko mbatte dente moɗon kono hankkadi ala ko mbaɗano tip top ko ɓennuno haala haalta oɗon gaɗa oɗon mbatta ɗum ɗum koye yoɗanemo ɗum yoɗani min de wona jaɓotoɗo ɗum mi yammirtani kadi hay goto yo jaabo eko mbattoto ko e ɗum ala alhamdulillah rabbil mbaɗa sellingal toon ngal mi wona jahoto mbaɗa ruttirittuna eko ala nafoore duttinanmi koko nafata julɓe masalaji ɗe ganduɗa ene waɗe yimɓe gandano gandi andunoɓe majja walla majjina mbiya ene calo ene ɗum wona mi rutto e ɗum haalaɓa ko wayno yomu arfa en yomu yeri moɗon arfa korka yeri moɗon hande jeenayi hande ko caɓaɗe jeetati e ɗibbari ɗum ɗo e ɗeɗo gueɗe so tawi wonko joli hen e luural walla e wasde laɓɓinanede mi rutto kono amma ke ko ganduɗuno kay gari koko selli tanki men sa haali ko boni e sa haali ko moƴƴi so an haali jaabimi e so min haali jaabiɗa ala mi ruttantako ma mi accat tan mi hay bollam tinuɗe koye moɗon noon wiyoɓe ahlu sunnati wal jamaati onon waɗoɓe vidéo ji ɓe gande ko mbaɗɗon so tawi kay hankkadi hay sinno ko ahlu sunnati wal jamaati sona ka hangaɓe walla suufi en koɓe gona e hangaɓe fo ko jaɓanta ruttunde eko nafata ɗumen e jennoji goɗɗe haalaji mboɗa ko banggue ɗiɗi fof mbimi onon tijani koɓe gartiri hakkillaji moɗon e ɗeɗo gueɗe onon ahlu sunnati wal jamaati henen fof ken bandiraɓe ken ɗemgal onon ne kadi mbatti hakkillaji koye moɗon ko haalano haalta walla ko haalano addimu walla welata ko welatama fof woto waɗ goɗɗo woto waɗ goɗɗo ƴiye ko mbattongo anani min de ga bangalam ga kala ko neɗɗo wi famata ba haalimi haalti wino noon kay ahlul kirabil ahlu sunnati wal jamaati onon bandiram haal pulaar mi suuɗani mbimi komi wonta jaabodiri e moɗon e ɗum mbino kadi yo jarlo yo jaafoye ɗum mi andi majjinɓe on donc ibnu taymiyata Fawzani Albani ngappati ngorori yalla faqir mu zamil kafir mu kafir mbimi ko ɓende ko jogui musiba yaaɓe ha kaali ala hen fof mi haalani annabi sallam ko moni mbimi nde ko toon ittuɗon on pelnaki tawɗon koye defte on pelnaki on nehaaki e ɗo poɗɗon nehaade ɗum on pelnaki mbaɗi koye ɓeeɗo ndewɗon on pelnaki aɗa yiɗi ɗen ɗon gueɗe fof mi wi on ala kadi mi haali mbimi kala noon kala ko neɗɗo waɗi mbaɗa yaafi woni moom mi yarlata ko mi yafata ko nanɗo mbaɗa bonni sali fewnitande nanɗo mbaɗa bonni sali fewnitande nanɗo mbaɗa acci lawol mbaɗa bonni Qur'an Karim walla mbaɗa bonni hadis walla mbaɗa bonni ñawoore on sali fewnitandema ko on mbi mi yarlaki mi yaafaki nde woni mo waɗa yarlade mi yaafade mi ñametaki mi ñametaki mi yartaki on ñametaki on jarata
diine ko diine mbiɗo enen fof ndendi diine ndeke noon so tawi onon ɗon bonna walla ɗon puujo mbaɗa fewnitana on min mbaɗa bonna mbiyon an bone ma ɗaldomi hen ɗum ko nafata te on mbi a diinu nasiha ɗum ko lamderu mbiɗon kadi Allah wi innamal mu'minuna ikhwatun mbiɗon kadi wa atasimu billahi wa atasimu billahi on de kal fof mbiɗon diine ko laaɓɗo redde reedu goo mbiɗon Allah wi onon fof nangi e ɓoggol Allah tingol ngol taƴatagol ndende e ɗum ɗum ko diine o mbiɗon kadi julɓe fof kadi ko musidɓe ɗum ko diine o i joni mi holko dokkuɗon mi ala e moon onon son bonni yomi fewnit son puujima yomi fewnit so tawi luural waɗi yomi haala fodde ko Allah wawi ɗum walla ko Allah gandimi onon mbiyon wona ko kalumi ko sellani mbaɗa haala to mbaɗa ittaga mbaɗa taga gande mi nana wona addanoɓe de jamma ñalawma so kikiɗe kadi no ko ɓuuri hewde min namdade mi so tawi mi haali ham gayni jomum famani ko mallinaɓe tel masala tel mi heeɗima mbaɗa yiiɗe deftanami hen koni yiyata mi haalana jomum guila hoore haalaji mi weddi ɗum mo joni somi heɓani mi nodda téléphone mami waɗo jo hami gayna mi jabto ko jabtomi ko mi nodda ɗum téléphone mi waɗi mo heeɓi ko noddimami wiyami heeɓi walla ala mi heɓani e ƴeew so gayni haala mi wiya ɗum no kala so tawi ko ni ruttam jabole ko ni so ni wona so wona ni kadi jabtami i kono onon bandiraɓam haalpulare ɓiɓɓe haalpulare fuutankoɓe o karinama so tawi on mbi aɗa bonna ñande foof aɗa wayla ñande foof aɗa waɗa ni ñande foof on kalnanimi hay ñande wotere saga ñande foof nde oto musiragal hakkude meɗen woni bandiraɓe min noon mi jaɓi funtede mi jaɓi ɗaynede mi jaɓi waɗede ɓoccode mi jaɓi waɗede mo ala haaju e dow masalaji ɗi mbimi on ɗi son puujima mbaɗa bonna mbaɗa fewna walla mbaɗa laaɓa on ndiyde so tawi min fuujima o ngala yam haaju somo bonni o ngala haaju Amadou Tidiane Diallo almami pekka nde o namda e namde yoga e namde mbimo ɓiɗɗo leeso beele ene rona o wiya ha ɓiɗɗo leeso ene rona o sikkano ko dewgal ko mo yeri dandam nde mbimo telfin mbo jaɓɓimo ariyata mbimo ɓiɗɗo leeso nde ko ɓiɗɗo karmuɗo o kam ni mar makko kanko Amadou Tidiane mayɗi so tawi ko fenade suuri kam oto Allah suuru mo noddu mum mbima an kam togara ko mbaɗɗa ko woni oui mbiɗa ɓiɗɗo leeso ene rona i waɗa ko ɓiɗɗo leeso kay leeso ko dañi ko mi ala ko ɓiɗɗo karmuɗo ko wi ko mbiɗa ko mbiyata no mbiyata kaari ferguitima e reedi ko sowore wonɗo ɓuyila taɗo wattoyi kanko Amadou Tidiane mon ɗon mbima ala reno won ɓe faam ko jahata ko ɓiɗɗo leeso ko ɓiɗɗo karmuɗo wiyete noon woto hene kan wiyatamo jaam jeeɗi o haali gongol kadi haala feŋe kadi waɗirte koko sodira kaake suudu walla ko nande hen ɓima an ɓe goni koye ɓildema ɗeɗo gueɗe fof ɗe yakkunde men wona kori hakkunde e moɗon e ko rawata hakkunde e moɗon ko cikka noon ko yidde walla ko wallodirde e koreji men hay sen ballodirani e koye men taw ballodiren e koreji meɗen alhamdulillahi rabbil alamina eɗen gandi ɗo ɗacciroɗen yewtere meɗen ha feere jultogol mayɗo ɗum kam ene wayno kadi ko oɗo ñalawma hande gasata haalaɓa ko haalirno way ko jogorno haaliɗen ko ko haalano ko haalama ko haalete ko wonta hen haalti goto foof noon yo watte jinnaɗo muɗum hakkille watta ceero muɗum hakkille jingana ceero mum min noon ceerno Amadou Tidiane ko jinnaɗam to batte gorullama hande kanko goto keddirimi jinnaɗo kadi alamo pondan mum kanko goto heddi ko jinnaɗam ko ceernam kadi ko giɗam nde yiiɗa hunde nde ene waɗa sikki sakka walla nde ene adda luural ummoto e makko mi yiiɗani kadi neɗɗo biyowo ko almudo makko keɗo dandam nde ko dow biyowo ko almudo makko yamirore makko waɗa ha gasa fawta hen yamirore mum jafoɗon e raɓɓide ɗum kam so tawi mbi mbaɗa wawi muñande on e ɗum mbaɗa wawi deƴƴande on ɗum fen onon noon Allah ne hokki on haqqillaji Allah ne hokki on martabaji oɗon hakki on kadi kon nehaɓe oɗon ɗowi diina o oɗon jondini kadi e dendagal gueɗe foof aha kono min de kam mi yiiɗa o waɗa hunde o faate lawol Allah o bonnani
wi ene fewnte ayya ma kala no ɗum ardi mi yiɗa ɗum somi haalni on mi yoni weli mi fen somi won mbaɗa deƴƴude ɗum mi fen ceerno Amady Tidiane waɗa hunde ko ganduɗa ene woni e diine ene selli ene wi weñ mbi min mbaɗani walla ala mi wawa muyde ɗum hayso mbaɗa somi muyi ɗum mi hul so watti gongol mi muyi mi hul walla mi ronku mi wawa no wayi woɗɗoyde e moɗon ni mi ɓuranimo e moɗon haybat mi ɓuranimo e moɗon haydara enen fof ko jinnaɗo meɗen enen fof eɗen jonama woɓɓe jonamamo ko mbaɗɗen ko dendagal kala gueɗal ngal o wonno wadde seeɗen ɓe jaaɓi mbi enen jonamo gaddi audio muɗumen mbaɗi hen kiram fitan noon on mbawa haddimi ɗum metti fitan on mbawa haddimi ɗum jinnaɗo ma waɗa firte Allah wawi taw ko ɓiyiko taw ko af makko taw ko Habib walla Diallo walla Bachir Allah taw goto mabɓe so o waɗi hunde nde ganndum ko ene fewi firti min mbaddat onon noon o gandiranomi ɗum o gandirano ɗum ganduɗo noon kadi kala sériyaji aha joni noon en gandodiri e ɗum nden duren e ɗum en gandodiri e ɗum son jaaɓi nden dura ɗum min noon koye mi wawa o juula mayɗo ha o gayna neɗɗo ara barkinorade walla waɗi ni walla wattini jultoyo mi wasa haalde ala jinnaɗo ma noon walla an hoorema sa wi kam wo toñam wallahi mi toñatama a wi o tooñ kawam wallahi mi toñatama saka babam saka ala mi rewata hen an hoorema tan ɓuuri famɗude sa wi o toñam mbiyanma ko ala yaafo faami wo toñam a nantata wo tooñ nenam a nantata wo tooñ babam a nantata kono ha ana yataw a tooñani babam de aha yataw de a tooñani babam min nene so ceerno ma yo so kawma yo so ɓuya taw anne a tooñani jinnaɗo mo so ɗi jinnaɗo mo ko wiide ene lesɗiɗa ala no jenniroɗamo ni no jenniromo ni aha felliti wonde ceerno ma woni jinnaɗo ma famata ba wat tooñam mi tooñani wo tooñ babam anantata wo tooñ nenam anantata kono anne reeno jinnaɗam o goto keddirim fittandam ndu laaɓi muɗum sappo e temedere mi wurtine ñande fof hitande addata toon goni ñande fof mbaɗa hirse ɓuranimi kanko ɓuranimi wasalam yoga noon e bandaji e bandiraɓe foof goto hen fof addi ballal muɗumen guila ceerno Ibrahima Baydi en e wonɓe France e wonɓe foof woto hen foof addi ballal muɗum ngal ɗo luura eɗen jettaɓe kamɓe foof eɗen jettaɓe ha ɗon wayi hadde won neldiɗo en ɗo audio noon o waɗani hen inde makko o waɗani hen kadi ɗo o woni eɗen jarnamo noon no feewi saabu haala makko ka e labde e teyde e yodde e welde keɗɗon mi fawa haala makko ko ha gasa keɗɗoro ɗo noppi moɗon gandon eɗen jarnamo noon kala ɗo woni wawi wonde e namdal kadi mo wi namdiɗo o wonde kadi haalani ɗo woni haala tan ko inde mum kono haalani ɗo woni kanko ceernajo o noon en jettimo no feewi eɗen jarnimo kadi ha ɗo wawi hadde kono kankone kadi o waɗani inde makko anda inde makko keɗɗon joni joni inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh rendo hanki min calmini on min jeerima on min ñaagi mon duwaw min naldi on duwaw min gardini salminade he sharifaɓe meɗen ahla beyte rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam tongiɓe ɗo eɓe tonga heɗoɓe foof calmini seeramɓe men khalifaɓe men wonɓe ɗo e dendagal tongiɗe ngol ɗo ɓoggol alhamdulillahi rabbil alamin hande ko ñalawma altine ko ñalawma badɗo barke ñalawma teddiniraɗo nelaɗo men muhammadin sallllahu alayhi wa sallam kadi ko ñalawma mana gandal ko ñalawma siftodirde ko ñalawma jangodirde eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala kala kene namde ene kene jaabe hen yalla rokku en hawrude e peewal jumre wonde hen e pergite gonde hen yo Allah yaafo en Allah rokka en baraji gonɗi hen nde moƴƴereji gonɗi hen ɗi ceerno men ceerno Mahamoudou Sall hande ko an adi uddirde galle udditirde ɗum namde l'islam yidde wallodirde mana e julɓe
namdima ɗo ko fati jultade mana mayɗo ɗum woni ko namdiɗa no mbiruɗa ni namdal ngal ari ɗo laabi jonɗi machallahu eyyi to banggue mana jultade mana mayɗo to banggue mana joom madhabuji en ɓe ene jogui hen mana luure ene jogui hen mana luure nde wonno ko wayno mana joni hanafiyankoɓe malikiyankoɓe ɓe mbi so tawi mana jomum mana juulama tawi wona dental ko goto julnomo o ene yiiɗa fille dental fillo juulamo ɗon ɗo ubaka ɗum noon koɗo hanafiyankoɓe e malikiyankoɓe ɗu amma no shafiyankoɓe hambaliyankoɓe ɓen ene certe mabɓe mana jiyanɗe to banggue mana shafiyankoɓe ɓen mbi tusannu salatu ala aljanazati marratan ukhra liman lam yusalli awalan walaw bada dafni ɓen kay mbi ene sunnina jultade mayɗo oy wonanne noon ɓe juulano ɓen hayso jomum mana ubbama ɓen mbi ko walaw bada dafni hayso jomum ubbama ene sunnina mana juulte ko wayno kadi hanbaliyankoɓe ɓen mbi ko yajuzu takararu salati ala aljanazati liman lam yusalli awalan walaw bada dafni ɓen mbi ene dagui firlinde julde goski wonande ɓe juulanoɓe hay sinno ko caggal nde ubba ɓe ko nimbi ɓe mbi ko walaw bada dafni ko wayno malikiyankoɓe noon hanafiyankoɓe ɓen mbi ala jomum so tawi juulama mana dental jultetake joni noon ko ɗiɗo konguɗi woni hen konngol wonde sunna eyi wa aleykum salam wa rahmatullahi taala barakatu basiko on keɗima jaɗallo o wi ko biyeteɗo Mahmoudou Sall werliɗo namda adi namda nadde e galle he e galle l'islam he kañum weddimo to namdal Mahmoudou Sall o noon haalani ɗo woni haalani wuuro ɗo woni en jettima kanko ceernajo one o haalani inde makko en jettiri himo hen no feewi o wi noon ko o namdi momo juultade maayiɗo wona juulde maayiɗo o namdima ko juultade maayiɗo wona juulde maayiɗo on nani no o serdiri ni on nani no o serdiri ni wona juulde maayiɗo ko juultade maayiɗo on nani o addori haalde ko limamu Abu Hanifata rahmatullahi alayhi o haali limamu Malik o haali limamu Ahmad o haali limamu Shafi'i de wona ko ɓenayo ɓeɗo fof hay goto hen wona sahaba wona annabi e konngol garngol noon tusannu ɓe tusannu ɓe hay goto hen wona sahaba wona annabi ko ha ɓe haqqillaji men ɓeydo famde kadi o wi ko juultade wona julde ko juultade ala kulli kala ɗo woni ko onon keɗori noppi mon ko o haali ko eɗen jaadi e makko ɗen dendagal gueɗe fof o haali kadi ko neɗɗo kadi mo juulaka mazahibuji ɗi o haali hen koɓe juulaka wiɓe ene filli neɓɓe mo juulaka wonande goo wonande ɗi wonande tati ko pular o haali wona arabe o haali o ari noon ha o daaƴi laana makko eɗo foti ɗo fonno namdede ɗo o wi ko limamu Malik e limamu Abu Hanifata ɓe kam mbi ko so juulama tan jultetake onon kadi anduɓe ɓe almuɓe ɓe seeɗa ɓe tigui rigui ɓe kono kam goni seeɗa ɓe minen kam hay hunde ala komin goni hen komin mbiri on caggal bagɗo tan jogoro jogo comci en wona joni noon o wi Malik e Abu Hanifata rahmatullahi alayhim ajmain ɓen kam gari mbi tan ko julteta ɓen kam ko gotol julete kamɓe fof kamɓe nayoɓe maɗo kamɓe luurodirani kam ko fardu kifaya ko ɗum woni saggeram ceernam an joom konngol o joom masala o maɗo kamɓe luurodirani kamɓe fardu kifaya he minne ko ɗum woni saggeram kamɓe masahibuji nayyi ɗi mbiɗa ɗi namdimi ko mbete namdal ngal kadi ko namdal gondugal e needu so tawi fursama ene rokki walla jabademi ene rokki e numéro am oɗo min mi ala numéro ma so mbaɗa jogui numéro ma taw nomi namdimama
madma o joles mi haala kalden pamudiren mi ala noon numéro ma sa jogino numéro ma ko namdalam e ma tawi en hawranma wana hay hunde dokkami ko namdimi ko beele ɓe luurodiri julde mbaɗo nde ko fardu kifaya walla ɓe luurodirani ko ɗo tan mbimi beele kamɓe masahibuji nayyi ɗi beele ɓe luurodiri ko fardu kifaya julde maɗo o nde wona jultade nde kalmi min ga ko hoore haala ga kalami hunde fof fuɗɗorte ko hoore haade ɗiɗi kay gotaw ma goo o kay sella ha gasa ni jaɓanen ɗimmal ngal beele dalilaji fof ɗi gadduɗa ɗo fof ene jelli hay hunde ala ko manki kono min namdimi ko beele kamɓe wonɗo ɓe luurodiri julde mayɗo ko fardu kifaya yo Allah yoɓe yo Allah junnu gurdam maɗa yo Allah ɓoyne jeesa men ɗe min noon ni madame saɗa yiɗi neldumi hen 46 85 49 80 46 85 49 80 47 13 86 04 47 13 86 04 inde hesere nde ɓe mbiyatami ko ceerno ƴettotoɗo o ƴettoɗo wonde Allah minen kadi mi dañi nden ɗon inde mbiyami Ahmad Tidiane Alpha e mbiyami Ahmad Tidiane Ba e mbiyami Ahmad Tidiane Kaheɗi kono inde hesere nde kam nden kam ko ceerno ƴettotoɗo te kamɓe woɓɓe komi ƴettoɗo ɓe hay goto meeɗani ƴettade yum walla bawmum alhamdoulillahi rabbil alamin ɓe naɗa mbaɗa haalde e woɗɓe tan ɓe beele ko ceerno ƴettotoɗo ko min ceernam a waɗani hen inde maɗa jarɗo a jaafoɗa so tawi en henani ma jenmi no masala o ko beele kamɓe nayi wonɗo ɓe luurdi julde mayɗo fardu kifaya beele wonɗo ɓe luurdi julde mayɗo nde ko fardu kifaya a ɓeydani kam hen noon goɗɗo masala goɗɗo jeeɗo Allah goɗɗo ɓeydani kam hen masalaji ɗi ɗinne kadi mbaɗa weltori Allah mbaɗa weltori ɗum kadi mi andanoɗi mi nananoɗi wonne kadi inde muɗum jaafoɗon kam inde muɗum wonne haali ko haala kamɓe sahabaɓe won yaade kamɓe julnoɓe puutal ɓe kamɓe julnoɓe taw annabi sa sallam ha finni yeehi jultoyiɓe won ɓeydani kam gandal o wi somi yejjitani o wi won yaaduɓe e sahabaɓe waɗɓe puural ɓe ene julto ene julte en julnata ko heddi ko gueɗel ɗimmel nguel kadi o wi ɗum fof kam min mi andano ɗum neɗɗo yo haal gonga mi andano ɗum gueɗel ɗimmel nguel o wi haɗiɓe finnoyi alayhi salam ko taw jenggi ɓe gañi fin ɗum e needi ɗo noon min goƴam hen kankone kanko ɗo joom masala o o yerlo o yaafo woni hen goƴam Bilal ibn Abi Rabah kanko nde o setti Allah nde hay goto settaki Allah nden kanko nde o fiyata hen haade nde l'islam o yettaki mo saabu ko ma Aboubacry sottimo nde wari o yante l'islam nde nodduna ngo ari nde abi mo hadarata ko kañum wiya Zeyd ibn Lansari on ko on hokka noddunango o ari o haalan Annabi sallam Umar ibn al-Khattab nala sallam wi inna haala ru'ya ko ɗum konngol koyɗol gonga Seydina Umar ummitoɗo nannudinango ya jurruri da ahawu ene ummode ya keñi ene dasa wudere muɗum notiti hen woni Annabi sallam wallahi minne mi yino hon ɗum ɗo nelaɗo wima kono a adama joni noon namdalam min komi heɓani andude beele ɓeɗo sahabaɓe ɓe kersi ɓe goppiri e marore Annabi sallam pour gacce walla pour teddugal walla pour hurum Bilalu kañum yaɓɓi koyɗe muɗum acci sahaba fof ari ha e demal suudu Annabi sallam as-salatu khairum minan nawm as-salatu khairum minan nawm beele ko Bilal waɗi ko ɗo joni kañum mati Bilal wawa joɗaɗo sahabaɓe joni ɗon hertude ɗon mbimi noon ko namdal jaam yamal e saggitede mi andano o meeɗa nande mbaɗa haalɗum komi anda mi namdoto namnorimo ko yidde andirede as-salatu khairum minan nawm
so tawi ko juultade ɓe mayɗo o juulde ɓe mayɗo adi ɗum ɗo so marhaba so tawi ko beeli ali ko adi wallahu alam mi anda ko saggeram min goto e moɗon fof ceerno gadano e an oɗo jeeɗal goto e moɗon fof mi ñaguema ɗum mo yaafuya doole so tawi wonko weñi ɗum hen walla wonko ani ɗum hen wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ɗen jokka jewte men namde garnoɗe Zeynab bintou Ahmad Baal ko Nouakchott o woni o wi kanko dey omo namdi won biɗe neɗɗo ɗaccata ko ha faye salligade so tawi calliktoɗo bisma ɗum ko ma faya e wadde yeeso ndewi bisimillahi won mbiɗon ko ma faya e wadde yeeso ndewi bisimillahi wiyata bisimillahi ko adinde adi ɗum ko adinde watta yeeso e jabulam e makko nela sohlam kañum tan woni joom konngol kañum tan haala ka nene o wi noon kala golle ɗe puɗɗoraka bisimillahi ene woni ɗan golle kam hay hunde beele fuɗɗade mo juuɗe soɗade nde wiide mo bisimillahi ene sella kay ko adi nde wufƴeto wiide mo bisimillahi ene sella kay min nde jangguinimi lahdari ko ceerno Demba Diallo to Sinthiou Garba 64 padelal ɓe limtanmi ɗo ɓe tawa ñande hen mbaɗa windi ruba ko kanko satantunum lahum Darussalami en dara bihim ko waɗi hum o satanima haw gayni biteɗo Aliou Niane ene jeeya hayri law sammulil an gandiraɗo Ahiru Bocar nane guijulo ne andimo ceerno Silla Ka to Nabbaji ene andimo ene wuuri Yero Jama Ndiaye to Sinthiou Garba ene andimo omo wuuri ɓeɗo no wuuri eɓe gandi ceerno Demba o eɓe kanko Aliou Niane o omo ari janggude lahdari nden ceerno satani kam hami gayni ko ɗo no ɓami addanimi seskade konngol ngol ceerno wimo qabla an shara fil wajhi ko adi nde wona tanta yeeso ni ceerno Demba wi haqqillam jogi e shara lakum min ad-dini Qur'an karim caggal ɗum tawtoyimi shara goɗɗo ɗum magama o natani nanay magama qabla an shara fa shara o natani ɗiɗo sharia aji tati qabla an shara fil wajhi e lahdari o ko ni wona min o jangguinanno o jangguintuno ko Aliou Niane ɗan ko ɓe amin min garmi tan ko satude mbaɗi hetti ko o haali ko kanko ceerno Demba o o wi ko qabla an shara fil wajhi yo bismu ko adi nde o natanta yeeso wona yo accu hawlo yeeso woni de janguirmi sammolelo ene wuuri Ahiru Bocar o Silla Ka o ene wuuri kamɓe fof ɓe gari ɓe tawi min ɗo galle ceerno Demba ɗo ñande hen kadi ko alarba eɓe gari salminde ceerno Demba Diallo Sinthiou Garba rahmatullahi aleyhi fuɗɗademo wiidemo bisimillahi nde ko adi nde wañata nde ɓe juuɗe heeni ko ɗum ɓuri wonde taw maslaha ɗum ɓuri rewde lawol kadi koye golle he jeeya ko so o yejjitoyi bisimillahi o haw siftori ko adi nde waɗata yeeso fa maraba ɗum janngol kono o adda carrel makko o juurta walla e roboyi omo sooɗa juuɗe makko walla omo socco o wiyani bisimillahi hay hunde ala hen o sooɗa juuɗe makko ha laaɓa tan o huuƴo o ñitta o seddi suwa fo o waɗa yeeso bisimillahi ay ene wawi wonde jarɗo jafuɗo ene wawi wonde mi yeddani kono min kam no ceerno no keɗorimi ceerno Demba Diallo ene haaldira ni ko ni so won ganduɗo kadi ko ɓuri ɗum famata ba an Khadijatu bintu Mouhamadoul Moukhtar yaal min calmitimama lawol gongol yo Allah hebbinan min hono ma e namtoɓe namde a namdinoma namdal mbiɗa anani mbaɗa haala e takbiratul ihram beele takbir ihram o ko gotol tan walla ko ɗiɗi walla ko tati aɗa yimɓe mbiɗa ɗon ko woni aɗa yimɓe so mbaɗi takbir ihram
paye sujjoyde ene cujja ene mbaɗa takbiratam so paye nanggude koppi kadi kabbira so mbimi ɗum fof mi haalino e kasere ya ƴewto hen takbiratam ko farilla gotol heddiɓe ɗe ɓe kabbirta ɗi mi anda mofo juuɗe an gayno wona habbirde mi anda so farilla faade leydi kadi habbira so farilla mi anda ƴan amtade kadi habbira kadi so tawi ko farilla mi anda mi janggani ɗum gandumi takbiratam ko gotol woni farilla garɗo an jafoɗa an Khadijatu jokke nam noon ceerno Issa soɗo janginam goɗɗo eyyi caggal nde keɗɗen ceerno men Ahmed Tidiane Alpha Mama Siley ɗo e leegal men Killinkare galle men Samassa o ko Nenne Wade o woni ko Espagne o wi kamɓe ceerno soɓe juula de soɓe cilmini ɓe piyata ko juuɗe mabɓe to ɓe cujjunoɗo ɓe mbaɗa tiinde saha fof ɗum eɓe mbaɗa ɗum ne koko selli walla sala mbi ɗum fof haalanoma e jewte men de hen eyyi ɗum kanko watte ko dimgal teddo gueɗe gaɗa maayo ko anduɓe ɓe ni yehoɓe jama ɓe de wona tan soɓe juuli ɓe gayno ɓe ƴetta juuɗe ɓe tappa e leydi ala wonko foti ɗum anade weñade hawnade so tawi yimɓe juuli ha gayni so tawi ko waɗoɓe allahumma tassalam ɓe mbaɗata allahumma tassalam goto fof haade ummade wiyata kene salmina goɗɗo o hokka ɗum junngo ko bida son mbati sunna ko haram hokkodirde juuɗe caggal salminago ko bida hokkodirde juuɗe caggal salminago ko bida allahumma noon son jalti caggal jama calmodiron saka noon a tappaneɗo aɗa woni hokku ɗum junngo taw gaynani hay baaqi assanade ɗum ene waɗe jamaji mi haalata inde makko kono mon ɗo ha kon ɗo e gurel gonguel ɗo ngel e ngel ɗon tan e ngel ɗon wonmo mbaddunumi noon somi juuli mi gaynaɗo heedema tan hokkami junngo mi ala alaɗo ceerno Ahmad Tidiane Fass rahmatullahi aleyhi o ari o tawi min to Côte d'Ivoire to waji noon ɗum ene muusi ɗum ko calfami junngo ko deftami ceerno Ahmad Tidiane Fass ko haalno hayso wona annuɓe kam mbaɗo kadi limtude heeɓe en tawa won ari namde wimo ceerno holko woni neɗɗo juula jama ha gayna calmina yimɓe mbaɗa allahumma anta salam ha gayna paye musidɗo ma dokka ɗum junngo tan wiya ala ceerno Ahmad Tidiane heɓɓiti kamɓe tawaɓe ɓe ɗon wiɓe téléphone 46 85 49 80 mi haalnaɓe tawaɓe mi haalnaɓe guiray worgo e guiray rew mi haalnaɓe jowol e gawdal mi haalnaɓe hammadi hunare mi haalnaɓe gabaɓe mi haala wuuro hen fof mi haala yimɓe jow o wi so tawi on mbatti ɗum sunnana tan ko haram on mbatti ɗum sunna tan ko haram ni caramata jandi ha fayi hen deftere mi madkhal page toon yimi ɗum ala fa noon so tawi a wi assalamu aleykum a gayni ɗum koko wowa tan kono wona sunna wona farilla wona huyɗa wona e dara wona sa waɗani aɗa sujji wona sa waɗani juuluma jaɓɓaka ala wona gonga mi anda ɗum limtaka e julde ɗum kew mi yiɗa waɗnon ko rewɓe an ko debbo anani an ko debbo ma jiiɗano waɗa haal gonga tan e haal gonga ala wona gonga téléphone woni moon jiiɗo goto ko waɗa ɗum assalamu debbo so wi assalamu ko woni waɗata so wi assalamu aleykum tan adi wadde hunde hay so baaqiyata wadde mabɓe wadde baaqiyata salade ɓe tappata juuɗe leydi mbaɗa ceeɗi ala wona gonga an tan gonga an tan bonni kenma haal gonga ceerno kalta ko juuɗe yo eyyi joni kam min mi anda ɗum kam mi tinani ɗum mi anda ɗum hay ejde ɗum meɗen mbayya noon ko ɓuuri heeɗo kam jeymi ko rewɓe mbaɗata eyyi eyyi ƴettuma namdal gongal so tawi eyyi waji goto addino ɗo audio ji komo haala affaire juulu kam so tawi neɗɗo tawi tisbar juulama garɗa koye takkosan puɗɗa jokkude koye almami walla anni juulata audio makko nanɗo audio maɓɓe he ko audio nanɗo kono juurinmi ko yaddani ma ɗum yimɓe noon jafoɗa eyyi kanko noon o woodi ko Goudir o wiyete ko Ibrahima Ba o wi so tawi a ari jama a juulano tisbar nde garɗa noon tawɗa yimɓeɓe ne juula tisbar an joni kawruɗa ko takkosan a juulata a jokkode tisbar he tan walla juulata koye tisbar he kono am ɗum batte Allah barkatu an Goudir najo a haalani inde ma noon
mbiɗa tan Goudiri gonɗo Ibrahima Ba an kam bisimilla an kam mbaɗen mbawi yadude Ibrahima Ba mbiyeteɗa min calmitimama no fewi mbiɗa aɗa namdi neɗɗo garɗo mi refta e namdal he so tawi wona noon mbiruɗa telefona kadi moɗumna onani mbiɗa neɗɗo garɗo o juulani tisbar o tawi jamma ene juula takkusan beele o yentata koye juuloɓe takkusan he so o gayni o yoɓa walla o yoɓata so gayni yoɓa tisbar o walla yoɓata est ce que jokko tan walla juula ko tisbar makko banggue haw gayni beele o jokkoto walla o juulat tisbar makko haw o gayna noon tigui no mbiruɗa ni nala so sallam wi ida uqimati salatu fala salata illa al maktubata awil mansiyata so tawi julde darnama wurnama hankkadi ha gasi julde wonde alanaɗo kowona julde wurnanande julde wonde wurnanande kanko tisbar makko ala hen walla en hen ceerno Isa ida uqimati salatu fala salata illa al mansiyata julde yejjitande kadi ala e nden so tawi wurnama koye julde wurnanande tan ko nden tan sellata julde wonde ala ga muɗum so mbaɗa e waktu goto e waktuji ɗiɗi e waktuji tati yo yaw addoya ɗin ha gasa nde o juula takkusan o nani so faman kadi mi refta hen yo joñoɓe o juula takkusan makko walla so subaka makko walla so gueƴe makko wonno o adda julde kanko julde alanamo tawo mo fukkani foftani julde alanamo tawo hay sinde ene hoddire waktuji ɗi ko gooti tisba takkusan kay men nden waktu mokhtar o sellata ko konngol annabi sallallahu alaihi wasallam ngol tan sellata so julde darnama julde wonde alanaɗo ɗum haɗi khutba jama naflede e dow muɗum jallo ɗo jafuɗo mi yedda noon so tawi a yi banggoɗɗo wiɓe ene sella min kam gandala mbettaki to jafuɗa minen gandelamin tan ha tan ko tuggidata tan faade ga faade to mbiyata to mo dawanto walla Khalil to mo dawanto noon mo dawanno ngo ɗon jangde fuɗɗi asma wiyen moɓɓade mato en isbahu salik en risala en Khalil en eɓe keewi dallinorade tuggiɗo fof ha ga ɓe kaala fiqi o fof ha gasa ɗeɗo defte ɗe limɗen fof 4 hadis denduɗe ngala e majji o fiqi wiya 4 denduɗe ala hen masalaji nan toon guila lakdari to ko hadis aɗum sellude mi haalantama fof kono seeɗa tan hankkadi mi haalantama fof nde ɗo on pirami ko heddi ko mi jaɓata aɗa hankkadi kay ɓaade on kalantaka maydara min monta haalano haydara masalaji tati nan toon ko hadis fi masala goɗɗo masala gadano mo man salla bi hayri wudin amana fo kafir bani ɗum ko hadis nabi sallam baynal kufri wa shirk tarki sala o boppani julde kanko no wi ko man taraka sala o man tawaddaɓe mo man salla bi hayri wudu in o man salla o wi ko on mo juuli nela sallam wi ko sernata julɗo e kefere tan ko woppude julde nde kanko noon mo man salla o juuli soro wona kefere ko heddi ko ƴeewuye mi alta Allah wona noon wassalam mi salmi on bandiraɓe en calmini kadi ceerno jinnaɗo meɗen ceerno Yahya Ba en calmini moon no fewi kadi en beltima kadi e ziyara makko ene fewi yo Allah nawru ziyara o yeeso yo Allah nawru ziyara o yeeso yo Allah nawru ziyara o yeeso taw mo tawa yo Allah nawru ziyara o yeeso ɓe mbi noon waktuji ɗi joni ɓe ponɗen salminde foof en calmini ɗumen tan e raɓɓiɗinade onon bandiraɓe jallo ɗon jaafa ɗon ko moƴƴi hen ko Allah ene laaɗu muɗum Cheikhna Ahmad Tidiane e hoddira Allah e ɓural Allah ko boni hen ko min kono mi tayani wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh caggal de keɗɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley yewtere men islam ari ha ɗo ɗum noon eɗen mbiya o yo Allah junno gurdam makko kadi en calmi dendagal hettiyankoɓe e namdiyankoɓe e dendagal dente men WhatsApp eɗen mbiya haga assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh